اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وأهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور ونجنا من الفواحش ما ظهر منها وبطن. اللهم باركنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم ويخذلكم فمن ذا الذي ينصركم. اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين. اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين. اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين. اللهم أخذل من كذل الإسلام والمسلمين. اللهم أخذل من كذل الإسلام والمسلمين. اللهم أخذل من كذل الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام في الدنيا ورحمة في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتح. meɗon bismo onon ɓeɓe gandanɗa hoore ma hoɗon gimmi andir commune aji ɗi ganduɗa hoore ma ko hedde diwan Thiel en immeɓe commune Gassane meɗa bismo immeɓe commune Darou Minam meɗa bismo ay immeɓe commune Vélingara Ferlo fof mi bismimaɓe. meɗa bismo délégation o Abou Diop en wondude Amadou Digal en e ko heddiɓe noon Amadou Dioubari kam ɗo hoɗi kam minen kam woni joom wuuro ngo e jarani ko meɗɗum bismo e meɗo bismo e monsieur le maire kam nene ko wuuro he jeeya e meɗo on bismo onon fof e ɗo noon minen kam kala ko ganduɗa ko hoore ma hena nawra kumu ko yeeso inchallah ko minen tan gondata hen kala mbawɗo ɗo ar e ko mbawɗa won ko mbawɗa jogo woppit amen e liggey amen minen gondata min pewna eyyi ɗum noon mi bismimama Abou Diop meɗama bismo meɗa bismo Amadou Digal eyyi ko heddi ko layanmi ko kuumu ɗum wona ɗo layanmi ɗum to ko tawyanmi on mbadi ndindi ko tawmi ko kuumu ko ari ko yeesam ko woni ko ɗo min ko ɗum layanmi ɗum ma inchallah mami ɗum lay wona ɗo layanmi inchallah jaɓi wandiraɓe mi salamini ɗum goto fof inde mum e yettode mum ina wayi tan ko neɗɗo ko totta fof moƴƴi ko heɓɓo hey ello ɗum ɗiɓina hay yona bismango chef de village woni idi fof ko meɗa yetta maire o saabu woto ko Abou Diop haali kam wonani en ɗo laamu en bismo hoɗɓe wona Tokoro en Abou Diop en e Moussa Sogui ɗo jeeya ismami ɗum bisto saabu naati ko commune men il faut bismo ɗen to ko immi homo woɗɗi koɓe joɓiɓe liggey koɓe mawɓe Allah addiɓe ɗo kamɓene en bismo hen sukaɓe kumuɓe kamɓenne ɓe mbaɗi fayida saabu kala ko ƴettuɗen jiiyenɓe hen yo Allah walluɓe nooɓe heɓe mbawa arde heɓe mbawa tawe min de mbiyanmi on tan ko ponkon dendal ngal dendal ko kawi woni doole kala garɗo ɗo hombo on tasa siko min siko maire siko goɗɗo kala ko wawi won hay so tawi ko ceerno men caale mbiɗon noon min woni mawɗo min kam on peggani kam mayde non isi noon yo taw ko noon ɓuuri yo Allah okkam wawde won mawɗo Allah okka on wawde sukko hen min ne mi jaɓori juuɗam sappo kala ko mbawɗan numi yo ko etotonomi mami eto ko ɓuuri ɗum saabu ko ɗum dimgal manggal ngal gandanɗa hoore ma ngal weeɓani woɗɗo garanmi hay mi haɗe lay isi noon ɗo hollori han wattati ɗum fof nden noon Allah jarama on jarama gonde gonon neɗɗo goto jaggon juuɗe mon neɗɗo anda ko layata anda ko yahata reno gondijo bonɗo koko bonnata ɗum tan mbawmi on sak heddiɗo ko yomi sakki tanti ɗum heddi min mi yahani politique faami tinno ɗon gonon neɗɗo goto fotomba seridi on kala mba tasi on bonni aduna mon woɓɓe kutoro on kutori on noon jeeyaɓe mon ƴetteɓe lappire woɓɓe caale ɗum nden noon bisimilla mon kala garnoɗo yo Allah nawtuma dow jaam woto ko mbaɗɗen jumte noon seeɗa ɗum ne mawɗo suusa ɗum wasal en jaahi école en jaahi ka assistante en goppi suude Allah ndu fonno si on gimmi tason ndiwoyon toon Abou Diop Allah jarama on jarama mo gandanɗa hoore makkam Allah ardinɗo woni monsieur le maire si en calmani ɗum yo salminan en dendagal mo gandanɗa hoore ma hombo fina e commune de Thiel en beranat hen mawni men mo gandanɗa hoore ma kam berana jeeta he woni Alhaji Ahmadou Dioubari heɗen ɗum calmina heɗen calmina Ahmadou Dikal e Abou Diop kadi heɗen jetta ɓe gandanɗa hoore ma enen ɓe délégation o mo min gardi mbiɗon ko yo en paatno siko wiyeno yo en jahnu tan ma en jahnu si kaalen se tan raɓɓa si ɗum yawti min mbiyetemi ko Mamadou Sow mbeɗa ardina fedde wiyetede yonti aynaɓe immo mbeɗa sikki ma sekkentero aroy hen eko immini ko fedde nde eko woni ko programme fedde nde esi enen tan mbiyeten tan jobbaten hen tan ko seeɗa
ko ɗum fedde nde gandanɗa hoore ma immaninde ko yo en ndentu tawa mbawen waɗdiga yimɓe gono wawa waɗdiga tan denta dental kam ɗum naɓata fof en ko yo en ndentu aynaɓe fof yoɓe ndentu ɓe mbawa wallodir ɓe mbawa waɗdiga ɓe mbawa waɗan lisdi ndiga ɓe mbawa waɗan aynaɓe ndiga si ɗum yawti mbino on tan ma sekkentero aroy e programme he ko heddi ko enena koye men yo en jaggodir beele ma en mbaw naɓru gaynaka ka yeeso kadi beele ma en mbaw nawru lesdi ndi yeeso saabu sa ƴeewi hande ko woni ko gore men he gore aynaɓe hene heewi ko manque heɗe heɗen manque courage ɗum monsieur le maire bonɗo jooɗi Abou Diop en hoɗon ɗo jooɗi kala hen ko maire wawi adda ko hori yo tef heɗen manque hay téléphone heɗen ɗum koro dañ ñawdigu o homo manque a latdele he jaafoɗon noon takimi lay ko mbaɗmi tan ko ɗo enen fof ndenti hen ko dole yaasa kuumuk esimame he mbo ara ko yo en ndentu ndendinen immini en ko yo en mbaw yimɓeɓe ɓe mbawa hoɗɓe mbawa janggu beele ma ɓe mbawa yahdu o lesdi he woot ko maire wakkoto fota ɗum adduɗo wawa ɗum addu nokkere nde gandanɗa hoorema ɗum fotani ɗon won saabu so yimɓe si ndentani ma woot ko fotani ara ɗum noon ko yo en ndentu yo en jaggodir yo en kuccit e pelle fedde nde noon idatomi wi tan immanin tan ko rentinde pelle ɗe hende dekki jooɗe pelle idinoɗe min cosranide pelle idinoɗe yo min gara min mbiya min gondani e mumen miɗen keyti mumen han miɗen keyti mumen janggo pelle ɗe ɗe gandanɗa hoorema cosaɗe goɗɗe kala mo gandanɗa hoorema joom sode min bisimima min bettima jungo min leggodama minen rewɓe kumukde miɗen dañi noon miɗen jaaɓi saabu yingel dispensaire min jawani ngel kono mbiɗa hakkita min jiiɗi ko mbaron saabi Allah ballon amen hengel gueɗel ɗimmel ngel yiide bolol ngol wayi mettu ayi hakkude amen kuumuk hakkude amen Thiel hakkude amen Wellingara woto 3 kilométre miɗen ngel ɗo tan noon simin jinnita min jinnitoro ngel kono minen jogiɓe ngaalu rewɓe kam binda ɗo esigel ma tawa joni sage-femme ala ɗo qu'il faut ma yilo sage-femme saabu debbo woɗɗo gorko o woɗɗo hayƴ miɗen jiɗi ballon amen hen jaggiran amen hen on jii ladde kumuk nde hino wayno Ahmadou Dioubay en ɓen to Samba Hawa en ɓe dasigation ɓe gandi ko woni e hende nde weeli kono nde welani saabu hende waɗi ndiyam kono won hino waɗi makkande hino waɗi makkande no feewi miɗen jiɗi ballon amen hen eyyi min noon haalam hewani hen hino wayno ko foti ko hen laawi foof ɗum haalama eyyi joni hay sika aɗa woodi portable ma a huɓɓata ɗum kam a huɓɓata tawi wona ƴeeng lekki mairie ɗi noon kam keƴade dow lekki eyyi kamde kam ko lesi tan lela singal soniɓe keɓɓo singal so eɓe beddo eyyi joni noon ballon amen he ɗum balle amen réseau ballon amen bolol ballon amen dispensaire eyyi ballon amen ladde on jinde ladde ala ko woni hende ko wona ɓoye min jawani kono noon min jiiɗi yo jokkode feewi eyyi koɗitegi jeroglaɓe jawɓe noon eyyi on jarama mi salmini on goto foof inde mum e yettode mum hen keynina salminage joom woro ngo woni monsieur le maire kamne mi ɗum calmina mi ɗum jetta kala programme mo min mbaɗi ma ar waɗa hen participé min calmina chef de village Mamadou Sy e chef de village Aliou Ba e Ousmane Dieng e Aliou Dieng min calmina kala garɗo ɗo hande min salmina titi o président forage o kam woni patron am min woni machine mi ɗum salmina mi yetta mbiɗa salmina Alaji Moussa Kelkom saabu ko taki ɗum Alaji Moussa ma min daara o mum seeɗa ko gorko jambar gorko coosɗo reedu saɗa soosa reedu noon andat ko coostata ko ɗum woni wona tan darade pooɗa jeyasi mbiya a haɓete saabu heewe ɗe rewda a nder leñol he centre dolli hen ɗum andi mi memata ɗon min salmina Alaji Ahmadou Dioubay kamne ko jamboroɓe jeeya mi salmina noon kumunaɓe pop mi yetta ɗumen a jogli taari ɗi kumuk julki caski Wellingara Ferlo Thiel e taari ɗum ko pop ɓinɗo ko jam ɓolo min jogade mumen simin kewrama ɓe garat siɓe kewrama min jaaha
mi salmina tit kawam o eten kam woni représentant RTS ɗo Alaji Ndikel Sow kala keɗotoɗo RTS ha andi ɗum a boni min ɗum calmina min ɗum jetta min calmina président fedde nde yonti aynaɓe ɓooyi foti yontu min ɗum calmina min ɗum jetta min ɗum juuro mi calmina Alaji Ahmad Dikal min kam kon garatmi tan seeɗa raɓɓa kinade gonga population Kumuk ɓe jarama kono mamin jettu monsieur le maire waɗi hen jongo mum no feewi min jetta titi DC docteur Kalidou Ba directeur fonds solidarité nationale kamne waɗi hen jongo mum a dow yamirode monsieur le maire ɗum noon min man dekki jooɗi Alaji Abou Diop min ganduɗo compétence ma boni tolni e gandal ma e yurmede leñol ngol wona yidde jaar yimɓe adduma ɗo min cohli min dekkema jooɗi balla amen on jarama mi salmini kala garnoɗo yo Allah nawtu ɗum dow jaam assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh ala kulli haalin min jetta monsieur le maire sabo ɓe mbi ko siko wojere ñaminnel ɓe yo yettir ɗum soocurti wonano soocur wojere meɗatannel kala ko dariɗo o Kumuk si wona ko gandanɗa hoore ma ko état kay wona ko ganduɗa mairie wawa ɗum waɗ kala kayɗa ɗo Kumuk ko monsieur le maire waɗi ɗum saabu koko Dawol Silata fuɗɗino tan maire ari yettini wadde monsieur le maire miɗen mo dotta jettor a eko mbaɗɗo ko Kumuk de wona Kumuk tan koko taari ko commune o foof ko heewi waɗama wadde foof noon weeɓani wadde monsieur le maire miɗen mo jetta miɗen mo ndono miɗen ñaago Allah de Allah ɓoynata darande miɗen gandi tigui haɗa dari haɗa waɗa ko mbawɗa wadde foof noon weeɓani wadde monsieur le maire min mbiyima a jarama mbiyanmi tan ko bandiraɓe enen en ngala leñamago en gona yimɓe ɗiɗo en gona yimɓe tata ko en neɗɗo goto ko ɗum jongo nana tan jongo ñaama hodduɓe ɗo kamen ndenti jaam ndenti bone wadde bandiraɓe gare ganden enen en gona wi'atɓe yo en gar ndenten ko en rentoɓe heddi noon ko aduna waɗi ko dawe e dogge siko tawi ɓe jahari ko o nde fedde ɓe jahata ko nde fedde pelle ɗe fof koɗe goote kono miɗen jetta ɓe sosɓe fedde kelkom nde ne gandanɗa hoore ma kamde wiyate aynaɓe yonti gemmoɗen aynaɓe yonti gemmoɗen accani hay leñol gotol sa woni gaynaka haɗo woni Jolf hen jeeyaɗa sa woni gaynaka haɗo woni Thieraji hen jeeyaɗa wadde aynaɓe jonti hande e nder Sénégal enen fof heɗen gandi aynaɓe fof heɓe ga nder wadde heɗen parnora fedde nde heɗen mbiya yo yimɓe jaggo hen doole mumen fof yoɓe hen mbaɗ jawdi mumen yoɓe hen mbaɗ darde mumen saabu fedde nde fuɗɗima gollo ko gandanɗa hoore ma hena nafa leñol ngol min jetta noon responsable uji gonɗi ɗo Kumuk goto mumen fof mo dari darde moƴƴere chef de village soɓe taari ɓeɗo wonɓe ɓeɗo fof kala ɗo chef de village woni immema addi délégation ari tawtarama ko waɗate ko ñalawma onon komo ñalawma weltare komo ñalawma jokkere enɗam komo ñalawma mo ganduɗa ko ɗum ñalawma mo gandanɗa komo cimtateɗo ko ɗum hunde nde ganduɗa konde tarik wadde min mbiyata tan ko Abou Diop Kumuk e nin ɗon bisimilla ma Kumuk ko ɗo woni Kumuk ko ɗo ndiga nderɗa ma ɗo ar Allah addema ɗo bisimilla ma mamin mo kollo ko woni ko Kumuk allahumma salli ala seydina Muhammadin bandiraɓe on jarama mo yettode mum yo ardina e salminado e monsieur le maire miɗo yetta hoɓɓe ɓe Abou Samba Diop e Amadou Dikal e dendagal Kumunaɓe min kalami ɗo koye inde président EGAP Demba Halaji kam nelimi hande yinno tawtere o ñalawma kono won hoɓɓe partenaire ɓe amen arɓe ɗayan wi heɓata arde yomi aran ɗum ɗo wadde koye inde mum kalanmi welti no fewi noon e noddadu Kumunaɓe par ce que Kumuk ko zone intervention EGAP par ce que EGAP dilla e commune Thiel commune Vélingara Kumuk jeeya e comité amen woni cetal amen gongal ɗo wadde soɓe kewni ñalade wandi ɓe mbaɗi invité EGAP ɓe jogoto weltare mawde ko miɗon belti no fewi e golle he ko wiide e inde fedde wiyetende aynaɓe yonti immoɗen miɗen mbiya min beltima hen EGAP i dekki junggo fedde nde saabu ko ɗum woni fandare EGAP ko yo aynaɓe jahru yeeso ko goƴaji aynaɓe darani wadde noon si yi fedde wande noon jogoto weltare weeɗine junggo kala ko ganduɗa itoon foti waw jaggu ma jaggu hen si Allah jaaɓi ɗum président nelnum ɗum ɗon caggal ɗum ko wasiyaji tan seeɗa e fedde saabu hande enen aynaɓe eɗen gandi goƴaji ɗi keewi wadde ko hono ɗeɗo pelle tan mbawi yoltu hujjaji ɗiɗi ganduɗa hande cafren caɗele meɗen eɗen jogui noon yakar mawɗo e tawtorede hono ɓeɓe ganduɗa hande ko wayno Abou Diop o mo ganduɗa min 96 gandumi ɗum kam jangguimi ko wiyete kilti ko affaire heblo pinal hande min ɗo wawi jooɗo hebla ɗo titode woltere maggo kam jangguini ɗum ha jogui men diplôme wadde mi yetti ɗum guila 96 wonɗo Amadou Dikal
one ino s e gab ko membre ino s wadde ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe min gandi ɓe min jokkodiri ngari ɗo wadde miɗa andi gandi ɓe joguima programme wawi yaaru yeeso ɗum noon ko wasiyaji tan en junata e haala he min jettino Aliou Dieynaba kam woni président comité ɗo kam waɗi invité e gab wadde min jetti ɗum hen min jetti kumulnaɓe foof dendagal garɗo ɗo délégation ngaji immiɓe kelkom yo foof en junata ko Allah jarama on jarama bandiraɓe julɓe mi salmani on goto foof inde mum e yettode mum mi ardine e salminadu he joom saare Kumuk woni Mamadou Sy miɗo salmina monsieur le maire mo gandanɗa kam joni ɗo administration hande ko kam woni ɗo ko foof e sengo laamu mi salmini Alaji Ahmad Djoubayrou mi salmini kadi Aliou Dieynaba omo ganduɗa hanki demin gimmi kelkom ko galle mum min ñayli ha hiiri min jufti galle Bulul mi salmini Alhusay mi salmini immiɓe commune Thiel commune Gassane woni Aliou Diowry miɗo ardi noon délégation woni Mamadou Sow mo ganduɗa kam woni président aynaɓe yonti immoɗen wondude Ñaret Dieng wondude arɗo Fatal Ousmane Beye e mambureɓe woɓɓe wawa lim fof en miɗen on calmina miɗen kadi calmina dendagal ɓe min tawi ɗo miɗen calmina rewɓe juuɗiɓe gennague e garanmi ko pelle he miɗa andi noon hunde nde wasde ɗum juutno weeɓani saabu miɗa salmina ɓeɓe ganduɗa ɓe ƴettiɗo joni konngol woni fedde EGAP nde o hayɗi ɗo miɗa andi kam jombani tawde ko babaw wonko fedde nde liggoto to miɗa ɗumen salmina e intervention o mbo waɗi ɗo kama o kurka kalɗo joni min nani en nani koɓe kaali ko pelle ɗe sosiɗe ko wana ɗum hande ɓe Abou Diop en ɓe ganduɗa miɗen on bismo nokku he ni no min bismorno on kelkom ko noon min bismori on ɗo Kumuk saabu Kumuk min jeeya wadde Kumuk kam ɗum woni kelkom woni Gassane woni Darma woni wuro wooto e fedde aynaɓe yonti noon ko aynaɓe Sénégal fof noddi pelle ɗe titi ɗe mahra ko yooɗe mbaw jaggiran ko wayno meereɓe wonɓe nokku he saabu fedde siko mahama yo won ko liggi saabu ɓe wiɓe hande heɓe padi to partenaire mumen arade wadde fedde nde hende walla maire o wadde fedde nde maire hombo sohli wano nden fedde saabu togo min goni ina toon waɗi pelle min goni de betel Ablaye Ka ombo jogui fedde wiyetede FENACI ɗe balɗe tan formi rewɓe aynaɓe département Malem formi département mo nder Kafrine formi e commune aji he rewɓe no kosam jogorte eno fendirte eno warate ɓooɗe eno gandanɗa hoorema no liggorte wadde so fedde wayi noon siko nde ari hende walla wadde mo gandanɗa kam woni gardiɗo diwan ko ɗum woni ko fada ko pelle he sa yi pelle ɗe gari ɗo Kumuk wona pour arde gaay ɓurde Kumuk naaɓe andude koɓe poti ko liggo ala ko yo en kuccodir mbeɗodiren kakkillaji mbawen ittu bandiraɓe e tampe ɗe ɗe ɓe goni saabu hande sa ƴeewi Kumuk hakkude ɗum e Thiel koko woɗɗi sa ƴeewi hakkude ɗum e Dara koko woɗɗi ko rewɓe kaali ko ɗo hande woni ɗo ko poste santé onon noon Abou Diop noddira ɗon ko won caɗele ɗe yimɓe dañata onon mbawi ɗe yawtin aduna o nana ɗe ɓe jottina ɗo wawano ɗo gandanɗa hoore ma téléphone ma wawa toon ya an ha toon wawi horo ya ko ɗum Abou Diop en ko ɗum noddira ɗon onon hoɗon gandi ko woni ko hen ɗum ko woni ko hen rôle mon saabu hande ko haala ko ɗo ni janggo aduna o fof andat ɗum wadde miɗen on mbiya bisimilla saabu hikka ɗe garɗon kelko e média mon ndembo yalti heewi komo jibini ɗo saabu tegañi balɗe min jambati ɗon ñawdigo min jambati ɗon gueɗe kewɗe tegi hen ko balɗe seeɗa min gokka poste santé bonoma he wadde noon ko wana ɗum cohluɗen si Allah waɗi hande jaam
wana ɗum ne ara kuumuk wana ɗum ne ara kuumuk ko ɗum taki ƴettuɗen pelle ɗe heɗen ɗe likkodira heɗen ɗe pottotina ɗe mbawa dañ ngalu ɗe mbawa dañ partenaire ɓe kamenne ko famɗi ko dañate ko partenaire ɓe mbawa jaggiran maire ɓe saabu fedde no wawi furmu fedde no wawi yaha daña daral fedde no wawi yaha daña financement walla rewɓe wadde nden noon pelle ɗe ko ɗum addi amen gayi joom saare kuumu ɗum addi amen gayi e yimɓe ɓe pottita gona neɗɗo goto poɓɓide junngo woto jahata maire noon miɗen no jetta no feewi no feewi no feewi e darde ma saabu ko mbino mami ko nane tan siko min dañino wana Samba Hawa to tata ko ɗo ɗo min goni minen min jelli ɗo nden noon e mbahlen jaɓɓal saabu sa ƴeewi mbiɗen aynaɓe jonti gimmo ɗen forage o booni juma booni esi ƴeewni no kowruɗen goto fof yayi ko ha nder cangol mum huɗoy to wona ɗo galɗaten haɗa andi no galɗirten lotisen mbaɗen ni no aduna o waɗi lotisen galleji ɗi gartiren galleji ɗi e dow guure he ɗum haɗata en aynoy koɗen ɗo si kuura immema ara ɗo si bolol immema ara ɗo esi wona mbaɗen goto fof luggere mum si maire yiɗima nawan to ndiyam wawa si saabu si ƴeewi ko waɗata ko bixe kilométre uji ɗiɗi walla kilométre uji tawi tata ko mbaydi ɗum heƴani biski mum saabu kanko kaymotoɗo tan nden noon ala kulli haali mbahliten ɗum fof ko jaɓɓe he jangde nde école maire tawata ko hoɗon mbaɗi organisé onon jogui élewoɓe saabu ɗo wonko maire waɗi ɗo école mbuni mbo waɗino élewoɓe mbo uddi ɗum hoɗon ɗum poti salo hoɗon ɗum poti salo daroɗon hen ni noɓe jangganiratno daroɗon hen gartiron élewoɓe son dawduɗon maire ma maire wallu on jangguino ara ɗon ɗum wona probléme maire ɗum ko probléme mum nden noon min ko ɗum tan woni ko layatnumi hen e jurnade haala he woɓɓe heɓen cohli saabu miɗa andi ma monsieur le maire aran en e taari kuumuk seeɗa eno kuumuk sincirno eno kuumuk dañira saabu miɗen ɗum goddi Abou Diop en heeɓe ɗum goddi wassalam gimmima ko gasan min joɗni fedde aynaɓe yonti gimmo ɗon gasan min a wondiɓam aynaɓe ɓeɓe gandanɗo hoorema heeɓe commune gasan foof miɗon salmina dow inde maire commune mo gasan woni Alaji Oumar Ka mbeɗa wondi Abou Mbaye Sow Issa Denguere Mamadou Gacol Sow Abdoulahi Mamadou Ba Oumar Ahmadil mbeɗa wondi e mumen ɓen goni ɓe gimmoni gardume mumen ɗo mbeɗa salmina noon kumunnaɓe mbeɗa welti kadi ngal dendal ngal kumunnaɓe mbaɗɗan saabu dental koko saɗi sa yiiɗe sukaɓe pop ngari mawɓe helifaɓe ngari pottiɗɗo kumuk foteɓe noon kumuk noon kala mbo ari ɗo haɗa foti do'ana mawɓe ɓe gandanɗa hoorema kamen ngari ɗo ɓe jooɗi ɗo ha ɗum wawi ɗon mbeɗa do'ano Alhaji Ibrahima Rege aljuma Kojjel en Alhaji Fari Ɓoyel en yo Allah ɓoyin ɗum ɗo kam a dendagal wonɓe ɗo ha ɓe jangguinoyi kurkali mumen ha ɓe mbatti ɗo elma jumaji e a daare ɓe ɗo ha école aji goni ɗo ko heddi ko aynaɓe yonti gimmo ɗen ko mami hen jubbu seeɗa tan heddi ko Mamadou en foof layi ɗum immini ɗum ko pour Sénégal foof immini ɗum ko gonka aynaɓe immini ɗum ko jaggadirde aynaɓe Sénégal foof jaggadirde pelle e eɗen jetta noon ɓeɓe gandanɗo hoorema kamen gaddi meeje ngo ɓeɓe gaddi meeje ngo ɓe jaltanigo meeje ngo ƴeewa tawa kongo moƴƴo yimɓe jaggi hen nden noon mbiɗen ko kala ɗo gaynako woni yo jaggu hen kala jogueɗo fedde mum yo andu aynaɓe yonti gimmo ɗen hen omo weeɗi jonga pour leggoda fedde pour programme fof mo gandanɗa hoorema hembo daali aynaɓe yonti gimmo ɗen hembo hen daari jamma ñalawma heɓe jiiɗi noon jaggirande saabu yimɓe hitande wootere fedde nde siwidan en mbaɗen rowane dendagal kelko dendal ngal kelko mbanɗen pottita rowane Allah hoddiri mbiɗen hitande hekka nde ko ceeri siko hitande wonde waɗi heɗen ɗamani gasan yo Allah tawnu en joni noon jiɗɗen noon heɗen gandi pottital ngal min mbaɗi rowane kelko ngal fotani ni jiɗɗen pottital goɗo ngal waɗi ngal ɓuura nga saabu en ngala ko wona gaynaka en ngala liggey goɗɗo mo wona gaynaka si tawi eɗen goyki liggey goɗɗo ne jagguirɗen mbo dawol tan esi gonka ka kam ko gaynaka wadde siko en mbi yo en darana gaynaka moƴƴi ko goto foof debbo gorko foof mbaɗa hen jooɗi mumen ɗum wawi noon ko yimɓe jagguirta hen noon ko wadde hen jawdi mumen
sabu siki en mbi fedde tawinde ala en ndeg nde wawa liggo pelle liggotogo sa yi wi'a aynaɓe dañi probléme fedde immima Dakar walla nde immima goɗɗum nde ari hen waɗi hen million ngaji ɗiɗi walla million ngaji tati ko liggey wayi noon wadde mbiɗen ko daraɗen enen leggeɗen fedde kala fedde wonde ɗo tawi ko fedde commune ɓolo tawi ko fedde village ɓolo kala fedde wonde ɗo yo en hen jaggu yo ɗe gondu fedde national jaggen hen pelle goɗɗe kuufande ɗe jaggodirande miɗen mbeeɗi jongo noon pelle ɗe gandanɗa hoore ma koɗe ɓooyɗe jaaɗe haaɗe tolneɗo woɗɗo fedde aynaɓe yonti hende ɓe weeɗi yoɓe ɓe jaggiran miɗen mbeeɗi jongo kadi ɓe gandanɗa hoore ma ka woni ministére élevage keso o yo jaggiran amen kala mo gandanɗa hoore ma haɗa jogui hande yiide e nder gaynaka siko meejo siko jawdi fop miɗen mo mbeeɗi jongo pour jaggiranamin miɗen yetta noon ɓe tawɗen ɗo foof saabu nde darnen ɓe sukaɓe daari hen juuɗe heɗen mbiya noon leñol ngol yo en mbaɗ feere leñol ngol ɓuura a nder liƴƴi saabu en ngala ko wona hen ngol leñol ngol kala salte mo gandanɗa hoore ma feejina leñol ngol yo sukaɓe calo mawɓe mbawi ko layde a miijade ko moƴƴi a feejde ese sukaɓe mbawi salte leñol saabu sukaɓe tolni doole mumen kamen jahata kamen jiyata kamen mbaɗata wadde sukaɓe yoɓe dara han ɓe pewna hakkude mumen ɓe pewna hakkude mumen jinnaɓe mumen ɓe pewna hakkude mumen hoddeɓe mumen kala ko gandanɗa hoore ma ɗum fewani ɓe caloyo ɗum naata leñol ngol saabu en jii hande dajaji ɗini mbaɗa ha yimɓe heeɓe kolta yaha dajaji wadde mbiɗen ko yo sukaɓe mbawi ɗum fewnu yoɓe laydo miñe mumen alama mo bonna tan daja wona korko tolniɗo duuɓi sappo walla duuɓi sappo e joyyi wadde kurkali ɗi gandanɗa hoore ma jottima nogas rondi dow yoɓe layan miñe mumen yoɓe mbaɗ organisme moƴƴo saabu hande kala kurka mo jiiɗa hombo wawani hoore wadde noon sa wawani hoore ma rew bolol ngol poɗɗa rew beele jeeɗa yimɓe moƴƴuɓe mbaɗen feere leñol ngol wona leñol ɓurgol e liƴƴi saabu hengol jogui ngaalu ɗum hengol jogui gandal ɗum hengol jogui mbaadi ɗum wadde tennoɗen Allah walla en sukaɓe men balla en gonden maire men gonden responsable uji men wona Ahmadou Djibar en Alaji Moussa en wano Samba Haw en Alaji Loggu en Oumar Demba en gonden mumen miijoji ɗiɗi ɓe gaddata nder yimɓe gonden mumen liggoren siko en ɗi liggori en jomata mo jomata ala isi seeɗa jomaten won saabu kala mbo hetti gando sika leggori kettiɗa ko mum ene wayno sa feere ko timani hewata mbiɗa salmina foof en noon mi yetti kumuhnaɓe noon mi yetti rewɓe worɓe a heelifa wonɓe ɗo heɗen du'o tan siko hitande wonde waɗi yo Allah waɗnu en wano ngal pottital tawa heɗen ɓesdi en ustaki wasalamu bandiraɓe aynoɓe bandiraɓe Sénégal bandiraɓe Kumuk bandiraɓe Doranaɓe Allah jarama on jarama monsieur le maire a jarama pullo Fouta wi ko weeli warata tawi ɗuuɗani sonno ko weeli waran hande min jaltata Kumuk kono ko weeli warata en calmini sernaɓe wonɓe ɗo en calmini sifde village uji en calmini rewɓe mbeɗa arde denɗam noon mbo tooña sehilam ɓe mbiyat min Mbeece Cuun Aliou Samba Coumba Jeeme en calmini ɗum ko galle muɗo mbalɗen ɗum satta reno amen hakkude amen minen ɗiɗo kono Allah hoddiri ɗum hanki jamma bandiraɓe on jarama chef de village uji Kumuk Allah jarama on jarama te kadi sababu o ko ɗum Moussa Sogi kelkom par ce que demin kawre mabɓe hekka min calminoyɓe école ɓe kolli amen mamin gaddu mon Kumuk hekka wadde yen jettirɗum Allah no fewi par ce que Allah ne wawno ɗum wasa yettinde ɗo taw goɗɗum kewi kono Allah reeni men suuri men ha en gari hane min jii jabota men en jetti rewɓe no fewi darde mabɓe no fewi no fewi no fewi no fewi te kadi valeur mo jogui ɗon o jignaɓe valeur mo jogui ɗon e meccal valeur mo jogui fayidagal ngal jogui ɗon ngala gaynaka mbeɗe añame yiya gotam mon ene waɗa golle sewɗe Hasan Gueɗa Allah jarama a jarama Dialal a jarama
Amadou Hampate Ba wi neɗɗo so tawi ina nafa yo won ko nefi wadde sona ɗum ka nefani ko ma bonnan maka nafata ko onon sukaɓe kalden si tawi haɗa nafa yo won ko nefɗa waɗ sona ɗum ka nefani ko ma bonnan maka nafata ko wadde mbatte ɗo hakkillaji hoɗon jogui mbeɗa waɗe mon enquête min mbeɗa ara leñol mbeɗa wettogol namno koddiji mabɓe mi namno ganduɗoɓe mbeɗa wettogo won valeur mo jogui ɗo onon doranaɓe onon tan jogui ɗum hande haaɓoɓe leñol fulɓe hay goto ala durnaɓe en jogui hen capanɗe nder temedere capanɗe jeetati e jeetati 90%. Haaɓoɓe en jogui hen 100%. Woni rende yettodema min de alaɗe mi yi debbo durnaji wiye o de ko urur resi ɗum yiyayi jeeɗo fo yo haalna mi yiyayi ɗum kaaɓowo wadde sika yi docteur Adramani Kangadiel walla Daouda Dia ministre de l'élevage wiyen nden jettoɗe men ko ɗum rende waniraɓe rewɓe men takat ɗum ko liggade jogoɗa liggey itta baaɗa dokka ɓe ɗum ko ɗum authentique tokor Amadou Djoubayr kombo mawɗo mbo famɗani il faut mbatton hen hakkille ko wona ko ɗum on kaaliɗo pelle on kaaliɗo leñol Amadou Hampate Ba wi leñol wawa ɓamtade gaga ɓeɓɓe maggol gawa ko golle warñede ƴiƴam leñol ma ɓirta warñede ma picca leñol ma ƴiƴam ma rufu ngol yaara yeeso ngol nanda leƴƴi jaaru ɗum sona ɗum leñol yahata wadde leñol pawata ɗum tan ko toɓɓe ɗi ƴiƴam ma warñede ma kono wona to on dondi gartam tan ko o mi tonga haala ka gande sohde ñalande wonɗo andat ɗo tan ñalande soodi sa maayi hen yimɓe cimta binda ɓowde binda kuɗi kanŋe ganda ɗum ɗo sohde ñalande dawi jomel toyi tonga jabel ture ko nayi kombe ko baali ko tapirteɗi bogi tapirteɗi boni fulbayiɗaɓe en jetti Allah idi fof mi salmoni fof en mi juurima fof en mi accanima fof en hakke mbiɗa andi haala ko fotani juut saabu ko haala koɗo hande mi gumani daka neɗɗo on wawi haala ko heeɗi ɗum to si wonde wonano tawede nde e yimɓe wiide yomi haala hen ko haala koɗo yoni Amadou Djoubayr mi salmonima mi tottima salminaga koreji ma foof kamen mbi noon kono min woto gandumi hen hodde kamen wiide noon wadde mi salmini Alaji Moussa noon woto joni layɗo wi maɓe dara a gueɗe mum hay min mami dara ɗo hay min mami dara e Alaji Moussa mbiɗen yiɗno daro ko heewi kono taw o okkirani saabu oɗon gandi hay simi immima ɗonni hen si Allah jagguirani kam woɗɗo pamiɗo woɗɗi komi poɗɗo toon yiyatan hakkude ɗo minuit si wona ɗum ɗo kiranmi hande
Alaji Moussa min calmanima min juurimama minen de sika tawino an Alaji Moussa si tawino min mbawino si min dañino wondo ma Allah wurnomo ɗo haɓoy mi feeri mbiɗa layda Daouda Silat président Daouda Silat mi en layda haɓoy o wi mi wonda han kono sagam mi wonma gonami mbimi président ko tagui nden dañmi ko duuɓi nogas net wi min Daouda mbiɗa yahata duuɓi 90 pawɗi walla duuɓi 60 pawɗi mbiɗa ma hecci duuɓi 3 pawɗi min mbiɗa yiiɗi waɗ ko heewi kono mi andi mi wawatani waɗ ko heewi siko tawi noon min jogui duuɓi maɗi si on mbawi noon tora Allah si wawi noon tora Allah min Daouda han gonmami wonno ma waɗa lisde ko heewi kono Alaji Moussa minen simin mbawi nan tora Allah hamin gadduma 18 ans min mbima leñol ngol o goni mamin jakor ko heewi ko Allah noon hantinta saabu neɗɗo koko waɗata tan yimɓe jiyata guila ñande min nananma guila ñande min nananma hamin jiima min ji tan ka haɗa haaɓi haɗa haaɓo ɗo tolnorɗa yo jaam woot yo leñol ngol dara kono titin yo leñol ngol wona jaam wadde Alaji Moussa an koreji ma neeɓi bomde cosɗon nde fedde par ce que fedde kala sosi nde Sénégal si on mbaɗani hen jooɗi moon nde yewtata joni noon on balla yanno on coosi fedde moon on mbi aynaɓe yonti e moɗon sika firti ɗum noon wona aynoyde nde tan saabu gayno yiɓoyi kono pourquoi aynaɓe ariyaɓe kay yontiɓe gona janggoɓe aynaɓe yontiɓe gona a tribunal uje aynaɓe yontiɓe gona gendarmerie je aynaɓe gontiɓe gona a médecin je pourquoi aynaɓe gonata kala ɗo ganduɗa hoorema ko ɗon nafata leñol ngol walla ɗon nafata yonto ngo wadde aynaɓe yonti minen min mbi ko neeɓi sosi kono sosama titin ɗoɗo kakkillaji puɗɗi yi koye mumen wadde Alaji Moussa a jarama min mbe président o yo Allah jaggiranmo min mbeɗma tan jooɓari gotiri e jamanu tolnaɗo sa ardima yimɓeɓe gonta ko bolol ɓe ndewa dow ma pour ɓe jottoyo haɗa andi bolol haɓata bolol yimɓe ndewata dow hen tan ko heddi ko kala deɓe kuuƴi cukka hen ma ɓooya mumen wondu ha o jamanu gonaɗo andi yo Allah jaggiranmo waɗɓe organiser affaire o mi yettata ɗumen min mumen gondi ɗo mbiɗa ɗumen andi yonto ngo wongo ɗo hande mbiɗoɓe andi mbiɗa tawa seeɗa yonto yawtol ngo wadde kamenne ɓe jarama bon Amadou Dikal a salminama an Abou Diop an noon mbiɗa en pottiɗo keewi ɗo heewi kono min to puɗɗumami yi nden ko yonto Daouda Silat wonɗo kono oɗon gandi Daouda Silat joguima Thiel duuɓi 34 e lebbi 6 e balɗe 14 le 27 avril 76 ha 14 avril 2009 ko ɗum talata o acci lifol laamu kono duuɓi 50 ɗi kam minen gondi manda goto o heynimi mbiɗa woni korko tokos o addimi hedde mum 81 de Abdou Diouf ƴettat lesdi Senghor homo acci lesdi mbiɗa andi Amadou Dikal ɓuurimi ɗum andu loi 63 adda Abdou Diouf ronna lesdi guila nden min gondi ha 2009 14 avril 2009 min puɗɗum ƴettu lengge ɗe junggo mum donc min mi andano ɗum kam anduno ha ari ɗo ɗe jaharten hande ala ko waka leccel mbiɗa ma wawi ha joni ko Daouda tan woni ɗo mbiɗa ma wawi mi harlani junggo mum anduɓeɓene heeɓe gandi duuɓi 50 ɗi min gondi sappo batte ɗi feere mum tan ko yomi ar yeeso yimɓe ɗum tan wonno feere mum donc en jetti hen Allah kumuk noon hande on gari ɗo on tawi kumuk woto biire ɗo heewi no manki min mbimi ko foof dañama min ɗum mbimi ko foof dañama
sabu 72 hon wiyete 92 miijo ngo yalti yo kuumu ko ɗo waɗi jaha ngara o ko aljuma ko jeli Allah ɓuuɓan ɗum du'one ɗum yiide ye babam regi sa yii demande o to demande o waɗa yimɓe capanɗe jowo yo gokki ɗo ko Ibrahima Sy woni toon sika ari ɗo ɗo délibération waɗa hamba hanti sous préfet ciñatnoɗo artiri ina nde regi Sy wi bileñini hene kam so ari délibération ko ɗum woni toon 95 toral ngal hanti gokkal ngal waɗi 95 le 9 décembre 9e mois 95 92 ɓe puɗɗi ɗum toro 93 ɓe ndiga 94 wiyaɓe gokkama 95 délibération waɗa heɓe ngala ɗo han heɓe ngala ɗo han eɗen ɗumen ñagano wadde on saaha ñande ɗo ɓetete ɗo ñande ɗum ɓetete 95 délibération hanti hene ɓete chef de serre o wiyeteno ko Bakhoum ñan mo gandum mawɓe fulɓe Allah homo okki ñan mo gandum mawɓe fulɓe ɗemɗe ko Allah waɗi hen barke waajo o ko Bakhoum wiyete kam woni chef de serre o min gari ɗo mi en ɓeeta équipe o komo yimɓe 14 min tan woni hen korko mi en ɓeeta ha ɓooyi babam rege wi chef de serre o jinni ko mbaɗa liggey o ni noon foti wa sigi min kannima min du'onoma Allah waɗma sous préfet wallahi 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 ko noon ɗum wano min ɓeeti ha min kantini balɗe 15 tegi hen waɗa sous préfet Dagana kam Bakhoum rewi ɗo rewe Daouda Silat salmin Daouda wi ɗum mbiɗa salmino e rege par ce que momo ñaanal mo nekko sous préfet ɗum mbi ɗum tawa donc sikat ƴeewi ñanden hen ɗo ɓetete nde yimɓe dogi nde ɗo ha cawde min jaroyi ndiyam tan ko ɗo ɗo Mahamadou Ñalil huuɗi han honɗum wiyete laalgal hen ɗon min tegi tawi babam Jon on waɗi suudu ɗon min jari ndiyam ɗon tan wuuro woni wadde mbiyen jetten Allah mbiyen ko heewi dañama kono yonta hande ngo ko heewi hen foti waɗe école boni woto yaltuɓe hen aɓeni ɓe ndewi université dispensaire boni yimɓeɓe ɗon ñawdo forage boni en tiimi ɗo ko 800 hectares okkira ɗo 800 hectares okkira ɗo hon 800 hectares foti Pulaar 1jeetati hectares 1jeetati okkira ɗo okkat ɗum ko worɓe capanɗe jowo wurɓe ɓurani nayo ni wurɓe ɓurani nayo yo Allah yormo yahaɓe donc won hina yahara yeeso nden ɗo hoɗo nooka nden ɗo ala forage nden ɗo ala école nden ɗo ala étudiant ji nden esi ɗum ala hono mon en ɓe ganduɗa ɓe hoorema wonko Allah hollotoɓe wonko Allah waɗe ko e he est ce que ne waɗno fedde immotonde kelkom nde ara ɗo est ce que ne waɗno fedde immotonde ɗo nde yaha kelkom wadde wonko daña kono jamanu o mo gonɗen hande titimi wonko manki ko toroɗen Allah Allah waɗa ɗum si en garte a kuumuk mbimi ko laya ko yoni keeci heɗen gandi no kuumuk dañira heɗen gandi no ɗum hoora heɗen gandi président communal gokkiri ɗum o hay koyseji goɗɗi délibération heɗen gandi kono ɗon fof jellama heddi ko hoɗo tolna hande alusay tolna hande ka yonta men ɗo tolna hande kala ko moƴƴi ɗo ma foof en jette kono kala ko boni ɗo enen tan jennete kala ko boni ɗo hande enen tan jennete saabu ko enen goni ɗo hande wadde ko heewi ko foti ko ɗo waɗe on etima yo Allah waɗ ɗum kono jokken golle o école yomo janggui jokken golle o kayde santé onon mbimi yomi mamimbo e kalis commune he wona kalisam mamimba kalis commune he dañ ɗon bandiɓe mon dañ ɗon koreji mon wawɓe on wallu ha infirmier ara ɗo mo ganduɗa ko volontaire joggol golle ko yomo wonto dispensaire mbo siya won dispensaire yomo wonto dispensaire jiɗɗen ko yomo yaha wona poste Abou Diop hakkude Thiele Weli gara belol ɓetama ɗo hikka fahanti
kono kuumuk ala bolol yo yimɓe paaru toon yo toon woni ɗo toon woni probléme o ɓurɗo heen won allah yemba joni sukaɓe yoɓe geta en won yimɓe wonde neɗɗo noon ɗum weeɓani par ce que a wawa ɗum waɗ hay goto de waɗani ɗum hoore ma jannguɓe janggi kono noon gande jangde ɓolde waɗata neɗɗo hono foti jiiɗon lamɗo kangaɗo hina heewi de neɗɗo wona lamɗo Allah fecca ɗum laamu taw hoore nde moƴƴani on jiiɗo joom jawdi mo ɓandum welani hombo heewi nayi yomo heewi baali kono feerata waɗa kappe wuuro wadde probléme o komo hakkille elten kakkillaji ɗi jikkuji ɗi eɗɗen won yimɓe mawɗo goto feeri kam wi min de mbeɗa yiɗi du'ana kono noon mi du'anta komo nayi yo baali mbi ɗum ande yiɗi yo fulɓe daɗa wimi ala jiɗmi tan ya won neɗɗo sa woni neɗɗo tan fof ma reklu wimi sa woni neɗɗo tan gueɗɗe fof ma dekru sika wonani neɗɗo kala ko mbawmami du'ana ma ɗum yakka wadde il faut eɗɗen won yimɓe ayi gonen jambureɓe si en goni jambureɓe ha ɓurti en gonata ndiga en gonata yimɓe kewen ko mbaɗɗen kewen ko layɗen kewen ko jaaɗen won layɗo joni wi gacce jawdi janandi mais ɗum kay neɗɗo siko jogori won neɗɗo tan accat ɗum woto tooñ woto naata ɗum woto waɗ ɗum woto yar sangara ɗum siko en jogori won yimɓe ma en gaccu ɗum hande sika ari ɗo kuumu ko waɗa koɗo fof Abou Dio ko ɓiɓɓe aynaɓe mbaɗi ɗum ɗo ayi ala hen ko jigga yallah kadi ala hen ko jigga ya leñol goɗgol ko kamen tan ɓolɓe te mbiɗa ɗumen wiye toujours kamen mi yiiɗa naata on sujet mais siko mi are si en gaare naaɓe si mi wi doranaɓe mi wi makko ɓe goodi ko Thiel heewani ɗo ɓe goodi ɗum mbi ɗum suusi lay sappo ɗiɗi village hen ɗo sappo ɗiɗi village mbiyaɗo Barke Sy Mamma jeeyi hen ɗo hakkudemo Daouda Sylla waɗi en mbaɗi kono ko Allah feejata noon minen min peejata tan Allah hantina jetten hen Allah baɗ ɗum o ɗo 400 hectares okkira ɗo 400 hectares okkira ɗo hombo ɗo fecca woto joguiɗo hen heddi ko nine juuɗe ɓe sika yayri ko 400 hectares okkira ɗon sika ayre bande 13000 hectares Abou Diop 13000 hectares woni périmètre o kamen tan ɓolɓe janguel ala hen ceeraji ala hen mbiɗa wawi lim hectares uji goɗɗi ɗin ɗo sibol pol sika ari ɗon sibol pol ko 600 hectares woni ɗon wadde koɓe goodi ko ɗo mbiɗa wawi wi Alaji Moussa ko goɗɗon ko ɗo hewani en jogui ɗon ɗum hewani en jogui ɗon wadde jagge hen onon jiidi mi feeri layda Amadou Djiboyra mbimi Amadou min de haɗi en wawru tan gueɗel wi ɗum kaccotowo ko jingowo mbi ɗum ko mbawruɗen ko foof haɗa andi Amadou ni min mbadene minen ciwtidaki heccimi kokal noon min mbadi saabu wallahi billahi tallahi homo kam waɗani ko mbawmi lay e ko walay ɗemgalam ngal layata ɗum mukko mi feeri wi aljuma kojjel waɗni kam ganduɗa komi simtanta ɗum mbo wona ɓiyam par ce que nden yeddat e ganduɗa ko min tan Allah o gandi ɗum jiida e koɓe gandi ko kono o min mbaddi ganduɗa ko ala aduna o gasat kono wajoɗo mbi ɗum laya par ce que nden ni mbaɗan men caaf haɗa andi caaf ko morñite ko tan ɗum weeɗo noon ɗum gontan bon ko neɗɗo bolle pooyi hakke komin mbadde aduna simi wima kala fetere mi fellu kam woni duppo o Amadou Djiboyra kala fetere len pellume kam woni duppo o ay ko wonata ko on nder ha jayngol yalta ko kam tan kam woni duppo o wadde donc Amadou a jarama yo Allah jinganmo en tout cas laya o juuti kono mbawmi wi ko sewdo weli soɓe wonɓe ɗo Mamadou Sy jaggatire gonde ɗo mi gumani hanti daka siko o Samba yahino ma Samba pirtowo ɗo arɗo saabu Allah waɗi ɗum Allah waɗi fani hay goto wawa firtu kono noon mbaɗe feere siko o Samba yahi ƴewon Samba goɗɗo ni kono Samba pirtat ɗo wonta ar a aduna he ɗo ko Allah tan wawi ɗum firtu wadde jagge ɗum ko on seeɗo weli soɓe onon ɗo ko on naya ko on jowo jogoɗon jaggon lesdi ni no poɗɗon di jaggir koron ɗo ni no poɗɗon ɗo jaggir guitton ɗo kala cakan
ayi si mbalka woni ɗo ko onon jogotoko dispensaire woni ɗo onon ñawdoto hen siko école woni ɗo onon janguinte hen wadde ko onon tan ɓolɓe sika yeehi ha nder ceernaɓe mom tawa ɗo neɗɗo kam minen jiidi yumma kono min woni ceerno o ɗo tan ɗum dañte nder mum minen jiidi yumma kono o woni ceernam nder mon tan ɗum dañete bon en goɗɗoyta ɗum kono Allah jarama foof en jarama bon nalanke o joni o worko lay hen joni ay Senghor feera windu deftere ɓurde Senghor yimanna tan hoɗon gandi ko poète wonɗo ɗum tagno ko mbiɗum Léopold Sédar Senghor poète kam ko poète tan wonɗo ko jimowo tan wonɗo te ko yimanno ko foof noon ɗum ari saabu e jamanu ko ɓooyi hedde 63 de Roch Dolli sa kew o yimino ɗum finalement Roch Dolli waɗi ɗum kewɗo hande o yimino ɗum wiyeno l'an 2000 Dakar comme Paris winduno ɗum yimre wonɗo l'an 2000 ko Dakar nandani e Paris wadde jimri ko jimowo o horoto andu ko yimi kono wona jimri bonata ko jimowo o horoto andu hon woni kam heddo ko noon ko yimeteɓe no keewi keewi babaɓe donc yo Allah wallu en yo Allah suuro en Amadou Kala a layiɗo joni hunde mbiɗa haɗa état de santé ma kono il faut jagga wondene neɗɗo kala mbo wona ñawowo wata hoolo ɗum par ce que janggara kam ɗum julɗo gondi janggara kam ɗum neɗɗo moɗɗo gondi yo Allah wurnomo yo Allah sellinmo Abou Diop sika yeehi ha ko laya ko kuumu kayde santé o en layaɗa kuumu dispensaire o en yo information yawta ministre de santé ministre de l'élevage keso o tottamo ko andi min mbi ɗum andi tottamo ko ganduɗa ko Sénégal fof ne fanno yo totti ɗum mais on jii tawi ko aynaɓe yilto aynaɓe ɓen ay gaynaka siko ɗum wonani e nder ƴiƴam ma tawata wona gaynaka ay ɗo sika ari ɗo huuɗo ko huuɓe awa ɗo tak ɓe fotti ɗo ay si nayi ɗi payi tan jaaɓe belto ay si pooƴi tan pooƴ tan jaaɓe awaɓe layu ndeg awa waɗu ndeg wadde nder ƴiƴam he ɗum woni wadde mi salmini foof en mbiɗa salmina koreji am julkinaɓe ɓe layi ɗo joni fedde e gam nde ko adi ko ɗum julki ko ɗo wonɗo gedduji ɗum hodde ɗo hoɗe ko ɗo won nayi mumen ñallanno hodde ɗo hoɗe wadde kamenne ɗo ɓe jiiya en tout cas dal mi salmini foof en mi juurima foof en ndenten noon duwana ɗen noon mawɓe ɓe en jinni ɗo joni Alaji Rege aljuma Kojjil babam Jubayru kam jibini o en kangaɗo gokkirano ɗo joni kalis o ɓiɗɗo babam o eyyi komin ɓiɓɓe baba minen jiidi baba saabu way ɗo min jiidi kam homo ɗum anduno min mbiɗa ɗum andi duwan ɗen ɗumen yo Allah harnoɓe aljanna heddiɓe ɗo wona babam Fari Olel Allah ɓoyen ɗum ɗo par ce que kam nani hen kam woni ɗo mawɗo kam yewtat ɗo yimɓe ko leeli ko foof woko nafata en mawɓe woni Alaji Moussa Garage en kamen fof wat koɓe nafata en wadde kamen duwana ɗen ɗumen yo Allah ɓoynu ɗumen battidoranɓe ko rewɓe kamen taki ñalade nde wel saabu siko tawi ko moƴƴi gari woni ɗo ko rewɓe debbo noon siko moƴƴi tan fof moƴƴo siko wayino wonko ay debbo wot jimowo goto biɗo jiguen bumon goor supti hen goto mbimi ala guila ñande si aduna o soosi debbo o wawi gorko o Abou Diop debbo o wawi gorko o mi waɗanma hen ko labde président Senghor ko resno Toubak madame Senghor nde nayi hoɗo naɓta France debbo naɓ ɗum to Ablaye Wade homo resno Abdou homo resno Toubak de Abdou metti Toubak nde nayi hoɗo naɓta wona France homo naɓ ɗum to wona debbo Ablaye Wade ko resno Toubak resno Williane Wade nde nayi woto homo naɓi ɗum wona France naɓi ɗum debbo tan wawi gorko tawde haysa nayi naɓtuma wuuro ma debbo tan wawi gorko kam wawi gorko ha woni ko woni ko kono si gorko hortima fa heddima jooɗe a feeran nan mbo debbo on wuuri heeɓe jaam wiya naɓne ɗum koreji mum taari mum yo koreji mum cohlani ɗum debbo o noon ande hen dasa naɓa ɗum taki kala perɗo laama haɗa resi tubaka mayoɗa ko France ayi Allah ene wawi président Macky Sall Allah waɗani en ɗum kam wona kam resani madame resiko sohna Mariame Faye wadde hoto ko Fatick ɗum taki mbimi gartene koye men
hay seeɗa en ndesa garten koye men woto en goɗɗoy par ce que wona alum say siki reesiɗo han neɗɗo jeyaɗo fongo lembi tan si nayi tan debbo nafta ɗum toon nde mbawɗa par ce que koreji ma mbiyatode mbawɗa nde ala ko mbaɗanɗa min si ɗum hantima o liggantonɗa an du hen naɓ wadde debbo ɓooyi debbo tan wawi gorko Alaji Moussa gonga sa yontama ko debbo gontata wortima ko debbo hedranma donc rewɓe jarama yo Allah suuru ɗumen kono noon yo ɓeydu tenna daka heeɓe jibina worɓe moƴƴu won Alaji Moussa en ɓe yo Allah won balla on jarama